Bandiraɓe nde Tuubakooɓe wonnoɓe Ndar ndunki siinude hono miijo mumen e dane maayo ngo, neldi ko tubako biteɗo Abel Sande yo woni commandant falde Podor. Abel Sande ko o ganduɗo ɓaleɓe, kadi o ɓooyi e nder leydi Sénégal. O waɗi duuɓi 12 e nder leydi ndi. O joginoma gueɗe dawrugol to Ndar. O wonino kadi commandant Louga. O joɗinoma kadi Tiwawon, ko ɗon o ummori ngam fayde Podor e lewru morso hitande 1890. Nde o ari o idi fof ko etade feccude diwan o e serdude yimɓe mum. Nden o gasni siinude ngon miijo. O ummini ko tafde konu ngam habde e kala lundiɗo miijo Tuubakooɓe. O wayɓeno Abdoul Bokar Kane to Dabiya Odijo. Ni woni e mayirɗe Juko tawi o dañi konungo hedde 400 sagata ene jeeya e moɓaɓe ngun kon lamtoro Sidiki Sall. Baydi Kacce Pam ardi konungu ko arɗo gueɗe ene wiye Ali Boubou. Wuro fof ɓe ngari. Tubako o woni e wadde erago nde yimɓeɓe koccata kaɓirɗe ngam habde e ɓen sandolinɓe. Ñalde 2 lewru silto hitande 1890 ko e hayre law legal biyetengal baroɓe bato waɗa. Tubako o kadi waɗi erago hohoɓe e moƴƴuɓe saare notitiɓe. O woni e haalde kadi ko o haalatno hawri e ƴiwonde fusi batu ngu. Nden goto fof decci nokku mum. Baydi Kacce Pam hocci paɗe mum naati e galleji ene wi yimɓeɓe yo calo miijo Tubako, yo calo habde e gendiyankoɓe Fuuta. Abdoul Bokar Kane e wondiɓe mumen ɓe darini ko ndimago Fuuta ngu fof no didore noon. Haaloɓe Pulaar mbi so ɗaɗi gonti buruti jomum mayat sellani. Ni woni woodi e molti yiɗo yehi tawi Tubako e nder suudu ɗo wonno. O wi ɗum ande ferguitere nene dari e lawol ma, so tawi a ittani nde nden meɗata libde dongal ma. Abel Sande rutti e makko namnal. Kucuci ngu wi nden ferguitere wiyete ko Baydi Kacce Pam ene jeeya ɗo wiyete Guiya e nder falde Podor. Baydi Kacce Pam nodda ari e rewi ɗo rewanno ñande kala. Tubako wi ma itto hono darajuji makko nuska mo kattuɗi. Baydi Kacce Pam ene wonduno e fetel fellimbo ɗon e nder suudu ndu. Ala tawaɗo ngon wargo so wona Elman Abou, ko on wonno nantunowo hakkunde maɓɓe. Baydi Kacce Pam yalti toɓa ina toɓa dartaki tindi wuro Daka ngam mawloyade e arɗo Daka hono Samba Banu Ba. Caggal ɗum jamfo waɗi hakkunde makko e jatigue makko e cakkital arɗo Bantu. Ni woni Baydi Kacce Pam nanga haɓɓa ha ɓiiki o ronda fayna Podor. Ñalde o adda Podor ina hawrite e garal sete ene ummori ndiyam mawɗam woni Ndar ngam ƴewde holko woni sababu wargo Abel Sande e andude warɓe mbo. Ɗowi seto ngo ko biteɗo Aubry Lecomte meɗnoɗo wonde commandant cercle Podor e goɗɗo ene wiye capitaine Pino.
nden goomu ngarnomu ngu jooɗima ngu hawri wonde baydi kacce paam wawa kañum tan jogade pellital warde tubako o sikki alamu ɓe wondi ɓen wondiɓe baydi kacce paam seto ngo waɗi ko e hohoɓe Tooro lundiɓe Tuubakooɓe lamtoro Sidiki Sall Mamadou Yero Sall e almami Abou Nanga cokoya Podor ñalde 10 lewru silto wargo ñaawa e dow mabɓe. Almami Abou ɗaccita caggal nde o ñaganimo ko bandiko ene jeeya si yumma ene wiye Mamadou Racine Sy